jam keno wali fini wete men nyande mobare nogas jiɗiɗi siilu ujune ɗiɗi e nogas jeegom ina hawri e jeetati yawa ujunere temenne capanɗe jeeɗiɗi fergo. Pular wi ko pulareje garduɗe firu mumen ha timmi to a wi nyawuji tati sellata, nyaw mawngu sellata, nyaw mayde sellata, nyaw fuyre sellata. ɗum ko polareje e firmum en ine laaɓi mi timmi soklani aɗa ɓeyde heen firu wongo dudal pular murtuɗo Joob yo jam nyallu nyallenen nder heen. yewende hay sinno warata ene nyawna ete faynata saangande hakkille yehiɗo jungo heɓata caangol ɓernde ƴogoya yuppanma ka gasnata wooda heen ko debbe e ɓernde yeeda toon yaltude weeɓata ko debbata heen ko giɗo goonga mo ɓernde yaltata mo miijoto mi ɓatto kono somi tukkitima mi yiyata ko giɗo goɗɗuɗo ɓatoto sanga nde ngo miijo yehiɗo jungo heɓata ko giɗo goɗɗuɗo ɓattoto sanga nde ngo miijo yehiɗo jiiɗe keɓata so yewende waɗi e ngan sanga hakkille deƴata ngam won hen sahaji so aɗa haalde ananata giɗo goɗɗuɗo ko yewende tan ɓeydata Allah yo kori yewende warata sabu nde yolde juuti mi anda nde garata so yewende ko damal coktirɗe ko an jogi ete sa arani mi heɓata saka mi sota mi fotay maɗa giɗo momi ancata so yewende ko geɗal nawan on jiɗɗo teelal telde mo yewende tampinta yewende e pecce jamma mi immo mi fooyo hay goto mi yiyata ndeke ko miijo wontugo koyɗi ɓattinta giɗo tawa yitere yiyata so yewende juuti jamma ɗoygol weeɓata hay sinna ɗanima juutata nyaldowo e miijoji waldata ko e koyɗi ɗi gasata yewende ene muusi mo yewaka andata jomam ya ittunde yewende lomtina yajede ɗo ɓerde paadata amin amin yageno goɗɗo ala lamtoro sal Abdul Tokosel.